Oui, j'ai fait la sauce à bambara, mais j'ai pas fini. Hein? Et je live là. Bah, là, je prépare, c'est pour demain. T'as senti la sauce en haut, hein? Hein, Isa? T'as senti la sauce en haut, hein? Yeah. Elsa a senti la sauce à ko bantara, elle a descendu. Maafe ko uuri mo to o anndi ɗo ko maafe ako bantara mi woni defude. Oui, j'ai vu. Donne, hein? Mais une là, sur les, si, sur les bords, c'est vite. Tu veux faire un collier? T'as senti la sauce en haut, hein? Eh, eh, non. C'est pas possible, hein? Maafe ko uuri mo dow. Ko tippike direct. Mo mama, maafe ko bantara wonɗa defude. Maafe makko préféré on ni. Assalamu alaikum, mi hiwri kon fof landi kon siɗo e jam. Ɗi ko huunde wootere mi faala a landaade mawɓe men ɓen. Jakay ɓe waawi sanctionnude. Jakay ɓe waawi sanctionnude. Ɓe waawi punisude. Jaka si goɗɗo bonni, jaka sen bonnaama, hiɓe waawi sanctionnude. Jooni, ɓe mawɓe ɗo, baabiraaɓe men dow ɗo, ɓe sanctionni ɓe mawɓe woni ɓe ley ɗo. Ɓe interdisi ɓe naatugo e jaamiw. Ɓe interdisi ɓe jooni e gollugo ka jaamiw ton. Jakay ɓe waawi sanctionnude. Min question mo mi faalaa ɓe lanndaade. Est-ce que ɗo nande lam moƴƴa? Ɗo waawi winndude ka commentaire si ɗo nande lam. Oui ou non, est-ce que le volume est bon? Kay mi ittu écouteur ji ɗin, parce que miɗo waɗi écouteur ji ɗin. Ɓe defude ɗo fii janngo. Est-ce que ɗo nande lam? Kadijatou Sow, est-ce que ɗo nande lam? Est-ce que ɗo nande lam moƴƴa? Est-ce que le volume est bon? Ou j'enlève les écouteurs? Wadde crevette bonga. Unida. Ok, vous m'entendez très bien, merci. Donc, mawɓe men ɓe jakay ɓe waawi sanctionnude. Min mi posa ɓe question, ko honɗum haɗi ɓe sanctionna ɓe yimɓe waruɓe ɓiɓɓe men fof? Ko honɗum haɗi ɓe sanctionna ɓe yimɓe waruɓe ɓiɓɓe men fof? Ɓe yimɓe yennuɓe leñol fof ka réseaux sociaux ɗo. Ɓe yimɓe attaquuɓe leñol men fof, ko honɗum haɗi ɓe sanctionna ɓen ɗon? Ɓay jaka ɓe waawi sanctionnude. Ɓee ɗo ɓe sanctionni ɓe. Ko honɗum haɗi ɓe sanctionna ɓee ɗa kadi? Ɓay ɓe waawi sanctionnude. Kamɓe ɓe waawi interdisude julɗo ɓii julɗo naatugo e jaamiw. Ɓe inna non, non, an o a naatata e jaamiw. An on men condamnima, an on men jugima. Jooni ko honɗum haɗi ɓe sanctionna ɓee ɗa kadi? Ɓe yennuɓe leñol fof e nder Lagine. Ɓe jooɗi ɓe réseaux sociaux ɗo no yennude mawɓe fof, mawɓe teddinaaɓe e leñol, yennuɓe ustaasɓe, yennuɓe imamɓe, yennuɓe mawɓe teddinaaɓe, yennuɓe wona mawɓe nenan Binta Laali ɓe. Ko honɗum haɗi ɓe sanctionna ɓen ɗon? Ko fii honɗum ɓe sanctionnaali ɓen ɗon? Ko fii honɗum ɓe sanctionnaali ɓen ɗon? Min ko on question ɗon mi faalaa yo ɓe jaabo. Ɓay ɓe waawi sanctionnude. Ko fii honɗum ɓe sanctionnaali ɓe bonnanɓe ɓe jawle fof, bonni cuuɗi maɓɓe? Bonni baali maɓɓe, na'i maɓɓe, jatti ɓe terenji, jatti ɓe laamu. Ko honɗum haɗi ɓe sanctionna ɓen ɗo fof? Ko fii honɗum ɓe sanctionnaali ɓen ɗo? Pourquoi? Komo maɓɓe on ɓe waawi sanctionnude. Pour quelle raison? Ɓay jaka ɓe waawi sanctionnude, ɓe waawi noddude hooreeɓe, ɓe ara ɓe sanctionna mo maɓɓe on. Jooni ɓe waɗuɓe ɓe ittanɓe ɓe sikke waruɓe ɓiɓɓe maɓɓe. Ko honɗum haɗi ɓe sanctionna ɓen ɗon? Pour quelle raison? Ko fii honɗum ɓe waɗaali ɗum ɗon? Ko parce que komo maɓɓe on ɓe waawi sanctionnude. Komo maɓɓe on ɓe waawi bonaade e muuɗum. Hedditiiɓe ɓen ko eɓe kellanɓe ɓe jiwnana ɓe. Ɓe yanana mo maɓɓe on. Ko fii honɗum onon ɓe baabiraaɓe dow ɗo, miɗo teddini on ngoy, mi alaa ɗo e mankugol on respect. Mais mi wonaa d'accord e ko waɗɗon kon, parce que ko waɗɗon kon no ɓuri ɓee ɗo ko ɓe waɗi kon. C'est vrai, hay si ɓe abusude, hiɗo waawi ɓe, honno, hiɗo waawi ɓe sanctionnude autrement, mais hara na interdisugol ɓe naatugol e jaamiw, na ittugol ɓe ka poste maɓɓe. Mais min mi sikki, parce que no yewtirɗon non ka vidéo ka kumpital, hiɗo yewtiri enna. Hiɗo moni e on vidéo, hiɗo yewtiri enna. Ɓee ɗo, min mi sikki hari hiɗo monti plan molanaaɗo e hoore ɓee ɗo. Ɓee ɗo kadi ɓe yii plan mo montuɗo e hoore maɓɓe. Ko ɗum waɗi ɓe inni ɓe yaltinay ɗum ɗo ka réseaux sociaux, kamɓe ɓe yaltinay ɗum ɗo, ɗum ɗo yaltay. Parce que ɓe yii ko wonno arde ko e hoore maɓɓe, hannde on jonnitiiɓe goonga. Hannde on jonnitiiɓe goonga. Donc, ko honɗum haɗi sanction on ɓe waɗuɓe ngo leñol ɗo fof ko boni, yennuɓe leñol fof, wari ɓiɓɓe leñol fof? Ko honɗum haɗi sanction on ɓen ɗon kadi? Ko fii on ɗum sanctionnaali ɓen ɗon? Jooni ɓay ɗo waawi sanctionnude, sanctionne ɓe sokuɓe yimɓe mon fof. Parce que yimɓe mon buy no soka. Sukaaɓe mon buy no soka. Jooni sanctionne ɓen ɗon kadi ɓay ɗo waawi sanctionnude. Sanctionne, parce que ɓen ɗon si ɓe ari on udditanay ɓe baafe ɗen, ɓe naatay ka jaamiuji mon. Ɓe hooli Allah, ɓe hoolaaki, ɓe naatay. Ɓe waɗa ko ɓe faala. Ɓen ɗon kellanay ɓe, fija non ɓe, jala non ɓe. Jooni sanctionne ɓen ɗon kadi. Sanctionne ɓen ɗon kadi. Ɓay ɗo waawi sanctionnude. Hiɗo mari doole sanctionnugol goɗɗo. Jooni sanctionne ɓen ɗon kadi. Min mi alaa ɗo e attaquegol on ngoy. Comme encore une fois mi inni, ko yore teddungal mi woni o yewtirde. Parce que mi faami kadi huunde wootere, y a pas de liberté d'expression chez nous. Ɓe wowli, si ɓe bonni, ɗo waawno jooɗaade yewton ɓe. Innon ɓe, a bonni. Donc haray piiji jooni yiɗa waɗde, ko min yiɗa, min tawta. Donc haray avertissement. Waɗa non ɓe avertissement. Parce que hay ka golle si ɗa gollude, sa bonni ɓe waɗante avertissement. Mais ɗo mara droit ittugol ɓe ka poste maɓɓe, interdisa ɓe naatugol e jaamiu. Parce que hay Allah o lanɗo no inni. Hay mo hoolaaki Allah, hara ko hoore ittuɗa, sa ari ɗa mari droit naatugol ka jaamiu. Parce que no gasa hara ko tuubugol wonma addude. No woodi ɗo yimɓe wareteeɓe e nder jaamiu, mais hara ɓe welti ko ɓe wara kon ka jaamiu. Parce que ka suudu Allah, waɗuɓe ɓen, waruɓe ɓe ɓen, ɓen ɗon ko ñaawoyteeɓe ñande janngo, ko Allah ñaawoyta ɓe. Mais waraaɓe ɓen ka suudu Allah, ɓen ɗon yiɓe anndi ɓe maayi e hoore moƴƴere. Ɓe maayi e hoore suudu, e nder suudu Allah ndu. Ɓen ɗon iɓe welti hay ko ɓe maayi kon ka nder suudu Allah. Iɓe welti parce que Allah ƴettiti ɓe no moƴƴiri. Woɓɓe ko Makka yahata feƴƴina. Hara iɓe welti ko ɓe feƴƴini ton kon. Mais onon siɗɗo mon, ko siɗɗo mon waawaton sanctionnude. Jooni wona ɓe mawɓe ɗo, onon yalti on mooɓike e hoore maɓɓe, on waɗi réunion e hoore maɓɓe, on interdisi ɓe naatugo e jaami, comme si ɗon jogii saabi alijanna. Jooni on sanctionni ɓe, on itti ɓe ka golle maɓɓe, ka place maɓɓe. Menen ɓiɓɓe mon ɓe, ko honɗum men duwa waɗde? Meɗen duwa jokkude. Meɗen duwa jokkude, menen ɓiɓɓe mon ɓe, meɗen duwa honno divisade ne. Konto marɗon ko haw kon ɓiɗɗo pullo Fuuta. Hay si mo boni, hay si mo bonni, konto marɗon ko haw kon mo. Ko yo joƴƴi mo waajoɗon mo. Ko yo joƴƴi mo waajoɗon mo. Mais innugol on sanctionni mo jusqu'à innu interdisgol mo naatugo e suudu Allah. Si on ɗon bonni ka yaasi, haray ko onon woni responsable. Haray ko onon woni responsable. Parce que o mara droit, ɗo waawi ɓe, no waawi wonde hara on wona d'accord, contredison ɓe, inno on wona d'accord e ko ɓe waɗi ko. Mais jusqu'à interdisgol ɓe naatugo e suudu Allah, onon tigi on diffamii ɓe ka réseaux sociaux ɗo. On diffamii ɓe. No gasa ko ɓe waɗi ko moƴƴa. Mais naa nin gerdayno ɗo. Noddugo hooreeɓe yo ɓe ara ɓe sanctionna ɓe pour quelle raison? Sanctionna ɓe fii honɗum? Est-ce que ɓe ko paykun ni? Ɓe ko paykun ni? Yeeso ɓiɓɓe maɓɓe, taaniraaɓe maɓɓe, aybinon ɓe. Aybinon ɓe, yewtiron kadi enna. Parce que ɗo no holli hiɗo marani ɓe enna. O vidéo mo mi yii ka kumpital no holli hiɗo marani ɓe enna, hiɗo monani ɓe. Ɗum no hewti ko sendo enɗan, ƴiiƴan. Parce que onon kadi on ari ka réseaux sociaux on wowli. No gasa son fankuno on acceno menen jooɗiiɓe ɓen ka réseaux sociaux men wowla. Hara haala kan tiiɗiralno. Mais onon tigi on ari direct on sanctionni, on interdisi ɓe naatugo ka jaami, on itti ɓe ka poste maɓɓe, on ɓeyditi affaire on. On ɓeyditi problème, on ñaawaali o affaire no du'ira non. Ɗum ɗo gooto duwaka ƴettude o exemple ɗo, on ñaawaali no du'ira non. Ɗo duwanooɓe joƴƴinde hakkunde mooɗon ka jaamiw ɗo, joƴƴinon ɓe, innon ɓe, a, ɗo a waɗi ɗum ɗo, ka jaamiu a duwanooka waɗde ɗum ɗo. Maa ɗum yewten hakkunde meɗen. Hi? Si hawri ara koko boni ɓe waɗi ɗo, ko on duwanooka waɗde ɗum ɗo. Hono kamɓe ɓe duwanooka waɗde ɗum ɗo. Yewton ɓe hakkunde mooɗon, waɗon, hay so on waɗay vidéo inno, a ko erreur waɗi. Innon ko erreur waɗi. Donc haray ko honno ko faljere, parce que alaa mo faljata. Bano Adama fof alaa mo faljata. Mais na fii a falji woni ɗa duwa sanctionneede, ɗa duwa puniseede, ɗa duwa bonnaneede, ɗa duwa añeede, ɗa duwa aybineede. Ça ne se fait pas. C'est pas bon. Jooni ɓay ɗon waawi sanctionnude. Sanctionne men ɓe yimɓe warɓe ɓiɓɓe mon fof. Ɓe bonnanɓe on jawle fof muɗum. Sanctionne ɓe sokuɓe yimɓe mon fof muɗum jooni. Yehi wallitoɗon men ɓen ɗo no ɓe yaltira, nodde hooreeɓe ɓen. Wallitoɗon men no sukaaɓe mon sokaaɓe ɓen no ɓe yaltira. Ɓay ɗo waawi sanctionnude. Jaka iɗo waawi sanctionnude. Mais on sanctionnaali ɓeeɗa. Mais ɓeeɗo iɗo waawi ɓe sanctionnude. Mo mon on iɗo waawi sanctionnude. Mais mo jana noon si bonni on waawata mo sanctionnude. Hein? Mais mo mon on, y a pas de problème. Est-ce que ça se fait ça? Est-ce que ça se fait ça? Est-ce que koko moƴƴi? Enen pullo Fuuta ɗen bonani mo men on. Sen yiɗaali hoore men, gooto yiɗata en. Sen teddinaali hoore men, gooto teddinta en. Sen yurmaaka hoore men, gooto yurminta en. O solidarité fuɗɗoto hakkunde meɗen. En waawata jooɗaade innen janano no añi en, enen tigi ren yiɗindira. Kala yiwɗo ɗum ɗo añay en. Kala yiwɗo ɗum ɗo, o acte mo waɗɗon ɗo añay en. Ɗum ɗo mi fenan ton habbela nani ɗo mixude ɗo. Ɗum ɗo mi ɗo mixude. Kala yiwɗo ɗum ɗo añay en. Añay jikkuji men ɗi, parce que hiɗen bonindirani. Hiɗen nawlindirani. Parce que ɗum ɗo min mi innay ko nawlendi wonno e hoore ɓe mawɓe ɗo. Ɓe ɗo kadi ɓe yii ko wonno arde ko e hoore maɓɓe, ko ɗum waɗi ɓe yaltini o débat ɗo. Fii e wowle ka réseaux sociaux ɗo. Ɓe yii ko wonno arde ko e hoore maɓɓe. On faami? Ɓe yii ɗum ɗo no gasara no piiji buy no eɓɓano e hoore maɓɓe. No gasara on ronkidiino e maɓɓe goy. No gasara c'est pas la première fois ɓe waɗde piiji ko welaali on. No gasara kadi ɓee ɗo kadi ɓe yi'iino onon kadi ko eɓɓuno ɗon, kono gasara ɓe yii piiji buy ɓaawo ton kadi ko ɗum addi yo ɓe wowlu ɗum ɗo. No gasa ɓe yii piiji waɗuɗi ɓaawo ton. Jooni non ɓay non ɓe wowli dérange on. Onon kadi on ari on yewtiri en. Yiɗon moni. On duwano yewtude calmement. Si men duwaka ƴettude exemple e hoore ɓee ɗo, onon hollon men meɗen duwa ƴettude exemple e hoore mon. Mais no yewtirɗon non, no holli ɓee ɗo eɓe mari goonga. On jonniti ɓee ɗo goonga. Donc mi tawta on. Si ɓee ɗa no bonni, mi tawta ko ɓe bonni ko. Mais pour moi, c'est un débat qui a été ouvert. Tout simplement. O façon de sanctionner les gens là, c'est pas bon. On jogaaki saabi alikerna. On mara droit jugegol ɓe. Fii ɓe ñaawi, fii ɓe yewti miijo maɓɓe ka nder jaamiw ton. Ɓe wowli ko muusata ɓe ka ɓernde. Ɓe wowli ko woni ɓe muusude ka ɓernde. Onon kadi on ari on wowli ko woni on muusude kon ka ɓernde. Hiɗon besoin noddugo hooreeɓe fii mooɓago e hoore maɓɓe, ara bonna ɓe innde kadi ka réseaux sociaux, fii e yimɓe ɓen añuɓe. Honto waawɗen ɓe bugitaade? Ko honto waawɗen ɓe bugitaade? Menen men maraa ko men hawka on fof mooɗon. Si ko onon kadi wannoo ɗum ɗo, men hawkataa non. Men maraa ko men hawka, menen fof no duwa dartaade Labe. Ya régla o problème ɗo. Parce que ɓe fof ko baabiraaɓe men. Ɓe fof interdisa hannde kadi yaltingol goɗɗo e jaami. Hara non ko ittuɗo hoore, so ari ka jaami mo faala juulude yo juulu. Yo juulu ko Allah ñaawata mo. Ko Allah ñaawata mo. Hiɗen waɗde piiji ko Allah yiɗaa yarlaaki. En yurmetaake hakkunde meɗen. Mi anndaa ko seytaane honɗum woni hakkunde men, mais yo Allah yaafo en. Enne no ɗuuɗi hakkunde meɗen, nawleendi no ɗuuɗi hakkunde meɗen. Ngañaneendi, méchanceté no ɗuuɗi hakkunde meɗen. Seytaane no ɗuuɗi hakkunde meɗen. Anngal yurmeendi no ɗuuɗi hakkunde meɗen. Hiɗen divisi, mawɓe men ɓen no divisi, ɓiɓɓe ɓen no divisi. Ko ɗum ɗo nafata en? Ko ɗum ɗo lamminta en? Ko ɗum ɗo okkata barki ɓe ɓiɓɓe? O division ɗo, ça ne se fait pas. Hannde mo yii mawɓe men ɓen, hi? No divisiro nin. Est-ce que hakkunde meɗen moƴƴay enen ɓiɓɓe ɓen? Haray ɗo ko ɓiɓɓe ɓen wona divisé. Parce que ɓe ɗiɗo non ɓe mari ɓiɓɓe, ɓe mari taaniraaɓe. Est-ce que c'est bon ça pour nous, pour notre communauté? Est-ce que c'est bon ça? C'est pas bon pour nous. C'est pas bon. En plus ko mawɓe na paykoy. Ɓe waawi gerde ɗum hakkunde maɓɓe to. Hay si yalti ka réseaux sociaux, accon menen ɓiɓɓe ɓen men debata. Mais yaltugol ɗo clashindira, waɗa suga ɗi piiji ɗo, on holla laawol fewngo. Parce que menen ko onon men hoolori on. Mais hannde si ɓe yii onon comportement ji mon ɗi, men taway menen yo men jokku laawol amen ngo nani. Ça se fait pas. Ça se fait pas. Ɗo naa ko moƴƴi wonɗe waɗde. Naa ko moƴƴi few, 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 few. Few. Hiɗo waawi ɓe sanctionnude hakkunde mooɗon ton. Nodda hooreeɓe, nodda yimɓe ka diina, nodda fof muɗum, aybina ɓe. Ɗum ko puusugol yimɓe ɓe yo ɓe waɗu ɓuri ko ɓe woni waɗde kon. C'est pas bon. C'est pas bon du tout. No gasa hara ɗo faalnooɓe yaltinde on jaami ɗon hetton place maɓɓe on jonnon goɗɗo goo. Ça peut être possible. Ko goonga kadi janfa no heewi hakkunde meɗen. Ɓen nayɓe Labe ɓen ko janfanteeɓe, ɓe Mamou ɓen ko wujjeeɓe. C'est que chaque sous-préfecture no mari piyun ko wowletee. Menen ɓe Koyin ɓen ko men defanay ɓe oto, ko men aaway ɓe sukkar. Hi? Si ɗum wowlama ka réseaux sociaux, sanakuyaagal hannde kadi existago hakkunde men. Sanakuyaagal exista hakkunde meɗen hannde kadi. Arano hari fija jalano hakkunde men. Mais jooni ɗum alaa, jooni ko en no woni hakkunde meɗen. Méchanceté woni hakkunde meɗen. Ko waɗɗon ɗo ko naa ko moƴƴi. J'ai pas apprécié votre sortie ka kumpital. J'ai pas apprécié, mi yiɗaali o sortie moɗon ka kumpital few non. Ko waɗɗon kon ɓe mawɓe ɗo, c'est pas bon. Ok? Ɓee ɗo kadi mawɓe ɓe, yo ɓe watta yiila, yo ɓe waɗir doy, ɓe yewtira doy ka réseaux sociaux ɗo. Ɓe yewtira doy, hara ɓe yewtiraali en. Ɓe waajo, hara mooji goo no ton ɓe déplaçaali. Mooji goo no ton, réseaux sociaux ɗo, naa ɗo problème ji ɗin fof régulte. Seytan no ɗuuɗi ka réseaux sociaux ɗo. Boneeji yimɓe no ɗuuɗi ka réseaux sociaux ɗo. Nawleendi no ɗuuɗi ka réseaux sociaux ɗo. Ko 50% de bon, 50% de mauvais. Ƴette 50% ko moƴƴi kon. Ko boni kon ton ƴettu ɗum ɗo. So waajoto, waajoree doy. Yewtiron doy. Haala moko ba. Hara naa yo ñaaɗu, naa yo sonku, naa yo wowlu haalaaji goo menen ko men wowlata. Parce que menen ko men paykoye mooɗon. Ko onon, ko seki ko onon duwa men jonnude conseil. Conseil ko jonnoton men ko e taw hara. Menen si men jentike ɗum ɗo, men faamay direct, men hersay. On faami? Donc ça, c'est très important. Mais argo ɗo clashindira. Ɓee ɗo ko ɓe ari ɗo ɓe juge ɓee ɗo. No ɓe yewtiri non, franchement, hiɗon bonni ɓuri ko ɓee ɗo bonni ko. Min ko ɗum innata. Parce que argo ɗo inna ɓe Labe ɓen ko janfanteeɓe, kamɓe ɓe yi'i ɓe andi ɗin piiji ɗon. Ɗum na yennugo communauté no. Menen men yaali yennooje. Men yaali yennooje. Oui, no gasa hara ɓe duwanooka wolde ɗum ɗon ka réseaux sociaux. Ɓen na ɓe adday ɗum ɗo ka réseaux sociaux, mais hewta ko sanctionnon ɓe, itton ɓe ka place maɓɓe, interdison ɓe naatugo e jaami. Alaa mo waɗata erreur, personne n'est parfait. Personne n'est parfait. Alaa mo waɗata erreur. Donc problème ji ɗin, sen ɗuytaali o seytaane hakkunde meɗen, hara miɗo hulani en. Hara miɗo hulani en. En yiɗaa ka to, en yiɗaa hakkunde meɗen. En yiɗindira. En yiɗindira. Kono ɓe ɓiɓɓe heɓirta barke, kono no réussisirten. Mawɓe no añindirani. Ɓiɓɓe ɓen no añindirani. Ko honno réussisirten, jamaa julɓe? Impossible. Impossible. Donc, menen men faalaaka division hakkunde mawɓe amen ɓen. Men faalaaka few yi'ugo ɗo yiɗon division. Men on waawataa interdisude baabiraaɓe amen ɓe naatugo e jaamiw. On waawataa men interdisude baabiraaɓe amen ɓe naata, honno naatataa e nder jaamiw. On maraa on droit. Donc, min miɗo invite ɓe Labe ɓen fof yo immo darto régla o problème. En tant que mokobaaɓe responsable ɓe. Hara gooto e maɓɓe añaaka, gooto e maɓɓe divisaaka. Ko débat udditaa. Si débat udditaama e hoore ɓe Labe ɓe, y a pas de problème. Ça ne veut pas dire, ɓay fii ɓe Labe ɓe wowlaama, ko fii communauté fof wowlaa. Communauté hattaa Labe. Communauté on naa Labe tun hatti. No woodi sous-préfecture ji buy différent. Labe représenta communauté on fof. Labe ko Labe représenté, Mamou ko Mamou représenté, Dalaba ko Dalaba représenté, Pita ko Pita représenté. On faami? Donc, lunette janɗe no janɗi seeɗa ɗe ɗo deuxième paire on. Donc, il faut que mi yaha ɓe réglana lan quoi. Ɓe seerana lan ɗe quoi. Donc, franchement, ko waɗɗon ko naa ko moƴƴi. Ɓay non ɗo waawi sanctionnude. Yahi sanctionnon ɓe warɓe ɓiɓɓe mo fof. Ɓe bonnanɓe on jawle. Jattuɓe on jawle. Sokuɓe ɓiɓɓe mo yahi sanctionnon ɓen ɗon kadi ɓay ɗo waawi sanctionnude. Ɓe yennuɓe communauté fof. Parce que no woodi yennuɓe communauté fof. Menen men yaal ɓee ɗo ko ɓe yenni communauté. Menen o division ɗo, o excuse ɗo men jaɓata. Mais yiya ɓee ɗo ko yenni communauté. Mais yii noon woɓɓe ko yenni communauté ka réseaux sociaux ɗo. Yenni communauté haali pula. Haa ɓe Labe ɓen ko no inna, les moutons de Labé. On noddirama hay des moutons de Labé. On sanctionni ɓen ɗon. On sanctionni ɓen ɗon. Ɓe innuɓe les moutons de Labé. Ça veut dire, je sais pas, est-ce qu'on sanctionni ɓen ɗon? On sanctionnaali ɓe. Donc pourquoi ko mo mon on bonan ɗon? Ko mo mon on añan ɗon? Pour quelle raison? Ah, miijitoɗen enen kadi. Miijito, on tigi wowlay ɗo goonga kan on yiɗa goonga. Si goɗɗo wowli goonga, ko yon añu mo, ko yon añu mo, c'est que ko yon añu mo bonnon mo innde. Faale ɗon hay mayde on tigi. Na ɗum ɗo nafatay. Eɗen duwa acceptude goonga kan. Na ɗum ɗo nafatay. Añindirgo. C'est pas bon du tout. Je suis pas d'accord. Yi'ugo mawɓe men ɓe no divisero ni. Mi mixude ɗo basalle, sanfoy e bonga. Ɗum mi woni unude ɗo. Fii maafe an ko. Donc, min mi wona d'accord. O punition moɗon ɗo, c'est pas une bonne chose. Ɗum ɗo ko division ni. C'est pas bon du tout. O division wonɗo hakkude meɗen ɗo. Hein? Mi wona d'accord e ɗum ɗo few, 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 few. Si ɗo wawi sanctionnude, sanctionne men ɓeeɗa. Ɓe sokuɓe ɓiɓɓe mon. Warɓe ɓiɓɓe mon. Ɓiɓɓe mon buy no waali hannde ka berɗe. Warɓe ɓe ɓe ñaawaaka, yahi sanctionnon ɓen ɗon. Jawle mon buy no jatta, no bonna. E no raɗaaka, yimɓe mon buy no raɗa, no soka. Yahi sanctionnon ɓen ɗon ko men yiya ɗon, wawi sanctionnude goɗɗo. Holle, na mo mon on tun wawɗon sanctionnude. No wawi sanctionnude woɓɓe goo kadi. Holle. Parce que no woodi yennuɓe communauté fof no jooɗi ɗo. Ɓen ɗon haani sanctionnaaka. Et pourtant, ɗo wawi sanctionnude. Ɗo wawi ittande yimɓe mon ɓen mone. Hiɗo wawi punisude goɗɗo bonnuɗon. Hiɗo wawi interdisude goɗɗo naatugo e jaami, itta mo ka poste makko. Yaha itta, itto mi annda, ɓe on faalaaka ɓe e laamu ka leydi. Non, franchement, je suis pas d'accord. Ɗum ɗo no bonani en. Moƴƴana en few, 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 few. Moƴƴana en. Janano gooto wawata en yiɗude e hoore ɗum ɗo. Janano hay e gooto. Janano hay e gooto wawata en yiɗude e hoore ki bonki ɗo. O jokkuɗen hakkunde meɗen. Ɗum ɗo mi fenanta. Janano hay e gooto wawata en respectude e hoore ɗum ɗo. Parce que eɗen añindiran. T'as fini? J'ai fini, quoi. Branche mon téléphone, s'il te plaît. Oui, mais t'as... Non, mais t'as... Non, j'ai pas fini, Elsa. Dans 30 minutes. 7 heures là. Ɓay tun miɗo defude maafe haa ko bantara. Il faut que o ñaama. Alors que o ñaami goy, o weelaka few. Mais fof men ñaami. Ɗum ɗo ko fii janngo mi woni defude. Mais ɓay tun no uurude ka suudu ɗo. O ñaamay ɗo au moins deux assiettes ɗo yo waalaade. Ko so lannaali maafe kon fof, tellement mo yiɗi maafe haa ko bantara. Ye, maafe makko préféré on. A defa ñaameteeji aduna Allah on fof. Sa joƴƴini haa ko bantara ko innete ko ɗum ɗo. Ke ko ɗum ɗo ɓuri yiɗude. Donc min mi wona d'accord, nani? Franchement, so ittandi ngañanendi wondi hakkunde men, en sonjoto. En sonjoto. En sonjoto vrai. Vous savez, tout est à la base de l'éducation. So hollaali men ko men duwa jokkude kon, men bonoye ɗo ɓura mawɓe buy. So, ko liƴƴi ɗo mi warbi ɗo, ɗum mi woni ittude ƴiye ɗen ɗo, waɗa ka maafe am. Kadi piiji ɗin fof ka maafe. Tewba, bonga, sanfoy, liƴƴi kecci, tout est dedans. Tout, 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 tout. Ƴiye maafe ko weli. Vous avez vu? Donc c'est pas bon du tout. C'est pas bon, c'est pas bon. O division hakkunde meɗen moƴƴanaani few, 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 few. Moƴƴanaani. Donc ɗuyten o enna, yalla tippi o seytaane wonɗo hakkunde men, parce que miɗo hulani en. Déjà aduna o halkike. Jooni ko enna tun woni. Enna tun, enna, enna, enna tun. Yimɓe ɓe no añindirande, no janfondirde. No ko goonga en janfoto ko e ɗum ɗon naa laɓi tun. Jooni fof en janfoto, janfa no heewi hakkunde men. Ɗum ɗon naa innugol ko laɓi tun mari janfa. Ɗum ɗon janfa no heewi hakkunde Pullo Fuuta fof. Ah, en yiɗindira. Janfa no heewi hakkunde men enen Pullo Fuuta. Naa laɓi tun. Naa laɓi tun. Janfa no heewi hakkunde men enen ɓe Fulɓe Fuuta. En janfondiray. En laaɓondira. Mo kala no mefi oya. Mo kala no añi oya. En no heewi hakkunde men. Janfa no heewi hakkunde men. Ɗum ɗon ɓe mari goonga. Naa ɓe laɓi ɓen tun woni janfaade. Ɗum ɗon ko Pullo Fuuta. Plupart, 99% virgule 19, comment on appelle? Oui, 80, oui, 99%. Ko ɗum. En janfondiray. Ko goonga. Mo kala jooni ko intérêt mum jokki. Jooni mo kala ko intérêt mum, faale mum jokki. Jooni mo kala ko ɗum ɗo jokki. Monnaie, monnaie, monnaie. Yimɓe ɓe jooni ko mbuuɗi ɗin jokki. Intérêt on jokki. Fof woni matériel. Mawɓe woni matériel. Ɓiɓɓe ɓe woni matériel. Ɗin fof ko intérêt jokkuɗen. Giggol ɗuuɗaa hakkunde men. Ko en ɓuri ɗuuɗude hakkunde meɗen. Ñama mi waɗi takku ton haa. Naafan ko mi waɗi takku haa ɓowri. Nana mi miɗo yiɗi takku. Min sagan ko e ɓowru haako kon. Comme ça. Ene maafe takku. Voilà, c'est bon. Ɗo c'est bon. Voilà. Donc, yaye sanction ɓe wadde ɓiɓɓe mo nani. Yaye sanction o warɓe ɓen ɓiɓɓe mon ɓen. Ɗi piiji ko woni feƴƴude hakkunde men, c'est pas bon. Oui, même s'il a fait erreur, on ne peut pas l'interdire d'aller dans le mosquée. Non, on ne peut pas l'interdire à l'accès au mosquée, non, c'est pas bon. Kamɓe kadi ɓe abuse. Ɓe abuse, ɓe waɗi erreur ɓuri ko ɓeeɗo waɗi kon koy. Parce que jooni yimɓe ɓen, koko ɓe interdise ɓe kon yawgo ka mosquée, ko ɗum wona jugé de. Ça veut dire hay si ɓeeɗo no waɗi erreur, alaa yiyaade erreur maɓɓe on. Metti tew mi yaaka TikTok nan. Min miɗo e vacances goy mi gollata janngo. Min miɗo wawi ɗanaade haa midi, mudanno ɗo kadi. Bimbi on. Defude maafe an kon. Jon on ko ñaama seeɗa ɓay womo fala ñaamde o leer ɗo. Alko ñaamino, mais fof mi ñaamino. Mais ɓay to anndi ko miɗo defude haa ko bantara. Tant que ñaama ɗo ɗaantaako. Ƴakkude goɗɗum nan, gasa hiɗon nande toon e chaîne ɗo. Waɗi écouteur ji ɗi. Ɗo waɗen coupure. Donc, min mi faala juste innude ɓay ɓe waawi sanctionnude. Yo ɓe yaw ɓe sanctionnayi warɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Tout simplement. Ok? Ɓe yaltina ɓiɓɓe maɓɓe sokaaɓe ɓen. E bon, ɓe nanga yennuɓe communauté o fof. Ɓe sanctionna ɓen ɗon. E jattuɓe ɓe jawle quoi. Ɓe yaw ɓe sanctionna ɓen ɗon. Accen ki bonki ko woni hakkunde meɗen. No yurmi e yi'ugo baabiraaɓe men ɓen. C'est que ɓe añindirana ni. Parce que ɗum ɗo ko jamfa ni ngoy, ko jamfa, ko jamfa ɓee ɗo waɗaago min min nay ko jamfa. Parce que je suis sûr ɓee ɗo ɓe yi'i piiji buyno ton. So yi waɗi haa ɓe wowli no woodi ko ɓe yi'i no gasara ton. Ɓe yi'i kadi ko wonno arde ko e hoore maɓɓe, parce que bano Adama no waawi yi'ude ko arata e hoore makko. Ɓee ɗo kadi ko waɗi haa ɓe sanctionné ɓe no gasa hara piiji goo waɗino ton. Haray ɓe monanino ɓee ɗo. Hara ɓe weltanaaki ɓee ɗo. Ɓee ɗo kadi ɓe yi'i. Gasa, c'est que seytan naatino hakkunde maɓɓe. Seeɗa ni hay si ɓe haɓaali. Mais hara naatino hakkunde maɓɓe. On faami? Donc, du coup, ɓe yi'i ko wonno arde kon. Jooni non ko ɓe sanctionné ɓe ɗo, ɓe itti ɓe ka poste, ɓe jonniti ɓee ɗo goonga. E hoore yewtere ko ɓee ɗo waɗi kon. Si ɓe accino ɓe ka poste maɓɓe, hara ɓe interdisali ɓe naatugo ka jaamiu, inneteno goɗɗum. No gasa erreur ɓee ɗo yi'otono, mais ɓee ɗo kadi ɓe bonni. Parce que ɓe ari ka réseaux sociaux, ɓe diffami ɓe. Ɓe ari ka réseaux sociaux, e innugo kamɓe ɓe noddi yimɓe buy jooni hara ɓe haldi ɓe fotti ɓee ɗo ɓe sanctionnama. Ko ɓee ɗo tun bonni. Ko ɓee ɗo tun. Erreur ko ɓe waɗi kon hewta ɗon. Hewta ɗon sanctionnugol ɓe, hewta. Ko joƴƴingol ɓe no yewtida e maɓɓe, a menen men weltanaaki on, haray men faalaaka hannde kadi ɗum ɗo watta. Ma ɗum ara inna a haray faljere waɗi. Ɓe waɗi erreur, ɓe yewti ɗum ɗo. Haray nani ndu irano, donc haray menen men wona d'accord, mais haray wattata. Ɓe jooɗo ɓe yewtida e ɓee ɗo lanni. Menen men anndi waɗi, parce que menen men faalaaka division hakkunde mawɓe amen ɓen. Oui, le mosquée, c'est la maison de Dieu. Gooto mara droit interdisgo goɗɗo. Parce que on jaami son interdisi ɓee ɗo naatugo to, alors que ɓe gollino nder to, ɓe waɗino moƴƴereeji nder to. Et en plus, na onon jogii saabi alijanna. Wona onon woni Allah, wona onon duwa ɓe ñaawude. So ñaawi ɓe o naati nder to on juuli. Ha, min mi sikki hay ko juuluɗo, hay ko juulo ton kon nder to mi sikka laaɓana yeeso Allah o lamɗo. Mi sikka Allah o lamɗo jaɓay ɗum ɗo, parce que haray ɗon sanctionni goɗɗo naatugo e on jaami'u ɗo. Donc miijite moƴƴe iɗon janngi. Moi, je ne comprends pas. Ko onon duwa men jannude, ɓe suka ɗi piiji ɗo. Ah, min mi jaɓata ɗum ɗo de. Hay so ɗon duwa ɓe sanctionnude menen ɓiɓɓe ɓen hara men anndaali. Mais argo ɗo sanctionna ɓe yeeso ɓiɓɓe maɓɓe, taaniraaɓe maɓɓe. Men jooɗo men inna ko waɗɗon kon ko goonga, men jaɓata ɗum. Men jaɓata onon goɗɗo sanctionna, men jaɓata sanctionnon ɓe baabiraaɓe amen ɗo yeeso amen. On fof mooɗon kon baabiraaɓe amen, meɗen yiɗi on, meɗen teddini on. Mais goonga kam men wowlanay on, parce que ɓiɗɗo kam no waawi wowlande baaba makko goonga. Haray ko waɗɗon ko men wona d'accord. Menen ɓee ɗo meɗen faala yo ɓe artu ka jaamiu. Yo ɓe artu ka poste maɓɓe. Donc haray miɗo lanndi ɓe Labe ka ɓen fop. Ɓe Labe ɓen fop, julɓe Allah ɓen fop ye darto ɓee ɗo yo ɓe hettu poste maɓɓe on. Ɓe hetta poste maɓɓe on, ɓe arta hara hay si ittay ɓe ɗon ko goɗɗum ngo ittoyta ɓe ɗon. Hara ko goɗɗum ngo ittoyta ɓe ɗon. Donc min miɗo faala yo ɓe artu ɓe hetta poste maɓɓe on. Donc yewtere waɗe hakkunde maɓɓe ton. Ok? Ɗi suga ɗin piiji hara wattaali. Interdisugol goɗɗo naatugo e suudu Allah. Hara suga ɗin piiji ɗo waɗaali. Parce que ɗum ɗo naa ko moƴƴi. Menen men jaɓata ɗum ɗo. Menen men jaɓata ɗum ɗo few. Menen ɓiɓɓe mon ɓe men jaɓata ɗum ɗo few. Onon si ɗon jaɓa ɗum ɗo, menen men jaɓata division hakkunde. Onon, c'est que si ɗon mari ko haw kon ɓee ɗo, menen men mara ko men haw kan. Ɗon wawno wonde ka place ɓee ɗo, men darto kadi fii mooɗon. Menen men mara ko men haw ka ɓe. Ko ɓe bienvenu e nder Labe. Ko fulɓe Fuuta. Men mara nokku ko men haw ka ɓe. Men mara nokku ko men raɗo ɓe. Ko ni wonɗo raɗoraade yimɓe mon ɓe, añon ɓe, aybinon ɓe. Hi? Yiɗon janano, innon kanko na yo yiɗu janano. Innon kanko non, non, na yo yiɗu janano. Communauté makko on yiɗaa mo, mais na yo yiɗu janano. Onon non, Yiɗon aybinde mo mon on yiɗon jana non. Pour quelle raison? Pour quelle raison? Ko ɗum waɗi buy hannde no dogude o communauté, yaa yiɗa jananoɓe. Yaa yiɗa jananoɓe. So yii buy yalti hannde e o communauté no yaade soutena woɓɓe goo, ko parce que tout simplement yimɓe maɓɓe ɓe yiɗaaɓe. Parce que yimɓe maɓɓe ɓen alaa ɓe yiɗude waɗana ɓe no du'ira non piiji ɗi. Il faut arrêter ça. Il faut arrêter ça. Wona min ɗo yiɓe puusude lan yo mi yaw mi soutena woɓɓe. Yiɓe puusude lan ɗo yo mi yaw mi yiɗa woɓɓe. Hin? Yiɓe waɗde suga ɗin piiji ɗon. Parce que tout simplement, ila mi naati réseaux sociaux, miɗo wonani communauté am. Min hay maninkaɓe ɓe traiti la ethno. Parce que ɓe anndi communauté am o na memeteɗo. Na memeteɗo. Mais hannde si mi yii communauté am ko walla waɗude kon, c'est que mi préfère to yiɗugol janano ɓuri yiɗugol mo an on. Ɓuri yiɗugol mo an on. Donc il faut comprendre ça. Accen ki bonki hakkunde meɗen, accen gañanendi hakkunde meɗen. Aimons-nous vivants. Yiɗindiren ka wuuri ɗon, na ñande mayɗen fureeji men ɗi yiɗindirta. Yiɗindiren ka wuuruɗen ɗon, jonnindiren juuɗe ka wuuruɗen ɗon, wallindiren ka wuuruɗen ɗon. Ko ɗum ɗon nafata en, nafa ɓiɓɓe men ɓe, nafa taaniraaɓe men ɓe. O division ɗo nafata en, o haine ɗo, méchanceté fof, gañaneende ɗum nafata en hay e fus, naɓata en hay e nokku. Naɓa ko hakkeeji tun rondata en, hakkeeji tun e kuddi rondata en. Ɗum ɗo nafata Fuuta Jaloo. Nafata Fuuta Jaloo. Huunde ko nafata Fuuta Jaloo kon ko sen jonnindiri juuɗe. Ko ɗum ɗon tun nafata Fuuta Jaloo. Accen nawleendi, accen gañaneendi. Hin? Accen o haine wonɗo hakkunde meɗen. Ko ɗum ɗon moƴƴinta Fuuta Jaloo. Mais tant que ɗen jokki ki bonki hakkunde meɗen, janfa, jalousie, haine hakkunde meɗen, en yarata hay e nokku. Koye ɗum ɗo luttete. Maayen hoore ɗum ɗo. Allah ñaawoya en e hoore ko boni kon kadi. Hay si ɗen juulde non, hajjoya, hoora, si ɓernde men nde laaɓa, no wa'iri wa sara en, en waɗi ɗum meere. Donc wattan o yila fii Allah e Nelaaɗo e wooti Annabiijo. Ok, miɗo ɗo taw o yii miɗo defude maafe am kon. Parce que en fait mi yaltin piiji ɗin ka congélateur. Sa yaltini teewu ka congélateur, mi yaltini teewu ngun haa ko bantara on e taku on. Donc mi kummi artude ka an ɗo vers 21 heures, mi ari tawi miɗo ronki kof. Mi jooɗi mi e moodi am, min ndaari film. Et puis mi wallini paykun kun, o looti, o ñaami. Après, bon, voilà, o waali. Bon, hari paykun kun lootike, ñaami, si min ndaari film quoi, mais tawi o waalaaki kadi. Donc le temps que yo mi walli mo, mi jooɗi seeɗa non, mi fowti. Mi annditoy non miɗo yaltini teewu e haako bantara. Tawi woni minuit. Mi annditoy miɗo yaltini ɗum ɗo fof, muɗum joƴƴini ɗo. Min, faut que mi defa. Sa yaltini teewu e piiji e congélateur, si décongeli, faut que defa, wota habbo bimbi nde ñande, parce que moƴƴa. Margol ɗon quoi, moƴƴa. Pour éviter les microbes ou autre chose. Donc ko bimbi mi yaltini ɗum, min yo mi defu. Yo mi defu hannde, hay si niɓɓi yo mi defu hannde, mi joƴƴina fii janngo. E on yii jiwo on ko maafe kon uuri dow tun ka étage, uuri tun. Tawi fof ke o ñaama. Min miɗo defi ñiiri joƴƴini, ko maafe kon mi woni waɗde ɗo. Mais mi waɗa nebbantuɗe, ko maafe ɗuma. Non, na kañum e nebban tiga on mi utilise hannde. Donc voilà, bisous là-bas nani. E bonni haray min ko mi faala ko paix. Paix hakkunde mawɓe men ɓe, yo ɓe yewtu, ɓe labe ka ɓe. Ɓe labe ɓen fof haray yewtu. No moƴƴira hakkunde maɓɓe, na no bonira. Ok? Merci beaucoup.